الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. بندرا بيجول بي توتفد من الطريق التجانية تحت المجهر كون عدم كون قريب دن من منية المريد ونندي ابن بابا هاجون كي فضائي حوجدي ونكم جر فضائي لجواها النتمن ويواندي يجالسون سيد الأبرار نبينا في الليل والنهار، ونسبة المذكور للذي انكتم كنسبة النقضة للبحر انخضم. جعلنا الإله من ذي الناس بجاه شيخنا أبي العباس. ويوان يجالسون ابن جود ما انجافو دس سيدات ما أجوجوتي هننغتي يقول دونغون يسيد يجالسون ابن جود كم تجاني انكاب سيد الأبرار هو ريجو إقو ببه ونلاد الله ابن جود ونلاد الله نبينا النبي منه في الليل جم والنهار نيلاو جم نيلاو ابن جودو نيلاد الله يسم بيرد جنسم يتيم وفاد يا بير جيدي بير كو ويته جوهرة الكمال نيلاد ام ار حقيقة بجسده وروحه نيلاد اردون نيلاد كم بعد نيلاد تن كونو دوم دوني غور ان ريما بتن نياك ان نياك تشغال ابن تو نيي فو نيلاد ياتون ebe nawa mo nokkuji fof ebe dognama mi nawa mo Fas mi nawa mo Mali mi nawa mo Senegal mi nawa mo tan nokkuji fof nelaade ndogi han rewe mabbe ñoko fuure en kay ye ñoko fuure nelaade kay dum ko yawaade woni do ne ko yawaade nelaade ni woni do haqiqatan ko yawaade ga wiid wonde an to gommi fof nelaade rewe yam hono no rawandu ma ni ne moolyal en ciagama tan ñak hi holko nelaade waddate rewde mon ñen fof stay laade dum don ko bural wadhifu mo no ko bural won do ko julugo buddi mo wonoti njulu ngubur mo wama wiide hunde ko dum mazi ala ko raziyya woni don ko raziyya ko musiba ana mazi mazi ko hono tabindi jogin dalil ma hunde ala dalil ko raziyya woni no musiba wanda pour warta ko faate njul ala wadhif mo yiba bidaaji nela de do tagam yiba bidaaji bandira wi woni yujali sunna bi joddo sayyid al abrar woni nela woni horeji diggube nabiyyana annabi min fil layli jamma wan nahari nyalam nela ni do tagal mabbe tan nisan caggal mun kato ɓeydani ɓe kadi hunde wonde wa nisbatul madhkuri lilladhin katam wa nisbatu sengo bange al madhkuri ko jangta ko woni hunde jangtani nde lilladhi wonande en hunde in katam suuɗande ko jangta ko fadailuji ɗi walla fadaihuji jangtaɗi ɗi pop e nden hunde suuɗande nde ka nisbati nuqdati ene wawde honon toɓɓere lil bahri wonandi maayo alkhidam wimpiƴƴingo eyyi ko suuɗa ko wayn kono maayo wimpiƴƴingo ni ko haala ko wayn kono toɓɓilni ko haala ko wo ɓuuri heewde ko haala ko ƴeewatan fadailuji ɗi kalɗen ɗi pop ɓuuri ɗe kalaɗe pop haa joni ko suuɗa ko ɓuuri ko toɓɓil gootel haala ko haala ko ɗum maayo wimpiƴƴingo ɗum haalaka tawoni darta ndeɗo woni o ɓiidi hanɗindeɓe kadi ko haala ko ɓuuri ɗum ɗo ko seeɗa tan wonɗo ɗum kala deƴƴinir hakkille tan ko ɗawsini wono ɗo ko ɗawsini o taw woni ɗo a famide idan ayi ɗum ɗon ƴewatan ko haala ko pop wonde ko suuɗa ko kadi ɓuuri heewde ko haala ko ko toɓɓel gootel ko suuɗa ko geeco ko ko suuɗa ɗum haalaka ɗo o wiwone jaalana l ilahu yo allah waɗi men min dinnasi jaalana yo waɗi men al ilahu allah min dinnasi immorade ɓeeɗo yimɓe imra tijjane enkoɓe bi jeehi gam hurum cheikhina ceerno men abil abbasi cowirteɗi won cheikh tijjani min mbiyata ko aadana l ilah yo allah dandu men aadana l ilah yo allah dandu men min dinnasi ɓeeɗo yimɓe e jeere ɓeeɗo yimɓe ɗe e jeere ɓeeɗo yimɓe bi jeehi khaliqi nnasi saabu gam hurum on taɓɗo yimɓeɓe woni allah yo allah dandu men imrade jeede ɓeeɗo kay a famide idan gaari ko cagarti wonde ko cagarti wonɗo ويواندي ومن رأى ذا الفضة ثم اتكلا عليه فاعلا لما قد حضلا يسب غوث العالم التجاني شيخ الشيوخ العارف الرباني فعند ذاك لا يموت إلا إذا بحلية الشقاء تحلا ويواندي ومن رأى كالأون جيرو ذا الفضة قلو برل ويين قلو برل كالا قلو انقل تاكو تشت دي ونجد اكو تشت cetti wondo ko cetti kunawil wondo o yi ngallo ɓuural tan summa takala riftu o tuugi alayhi e dow mon e dow ɓural ngal failan ko baɗo lima e ndiyen hunde qade hudila rentanade
ndiyam huunde haɗani won waɗa kufaade goofi o haalnam ɗeɗo ɓuri tan o wi wonde angina kan kay o tuguno immorade ngal lobɓural waɗa kufaade goofi makko aɗan addinima dunde ɗo hunen ko wencidde hakkillaji ɓe jiiɗa ko judde hakkillaji ɗi kadi aɗan sa addi hunde dañan ko gadduɗa takka ɗon taw hakkille ne wencitoro on banke ha wiya wonde kamɓe ewa ɓe tuugnaki immorade ɓuri ɗe e ɗum hoɓe gaddirnde ɗo hunde main kullotana qudatuji gonɗi ɗo ɗi banndiraɓe peejo nanna kon ɗo kon wonde kala on jiiɗi ngal lobɓural ɓerti tuugne pourquoi tuugnata hol fof jiwa ngal lobɓural tuugnata so yilaa o tuugnaki no ɓural ngal pourquoi o nangi hunde ɗe minemine tuugni ɓuri dendaagal ɗi allah haalna men ɗen e teene o wonde on sang so waɗi nde hunde ko hollum ya subbo ƴettoto yennan gawtha lalami faabo windere nde cheikh tiya wono paabotar windere nde so yi hannde aɗa wuuri tan ko kanko kanko woni leydi kanko woni wuurni kanko woni wuurni fof kanko wuurnata kanko warata kanko woni fof kanko woni ruuhul wujud kanko woni wonki ko woodi ko fof kanko woni faabo windere nde kanko woni faabo windere nde a tijjani tijjani kewnoon ñabbuli noon paabo windere kewnoon ñabbuli caforo o kewɗo ñabbuli o ya jawahiru maanima ɗo kewɗo hewno iiso iiso galle makko hewno ñabbuli kadi ko caforo o cheikhu cheyouh ceerno seeremɓe alarifi ganndu arrabbani allah yanki ganndu allah yanki oɗo ayi so tawi laatin tan a tuugnima e immoraade ɓuri ɗe a tuugnima hunde a waɗi goofi aɗa wujji aɗa fena waɗa zina gueɗe bone fota waɗa ɗum fof hay hunde wattama ɗum hay hunde wattama goofiɗi hay hunde dorlata gati goofo lorlata tijjani ɗum kowoni nassa tan ma gara nde hunde joni so allah jaɓi a ɗum tampintama ko holde holko tampintama ƴettade cheikh tidiani ɗon ɗa waɗa gobule hunde wattama joni noon ɗum ɗo no wurtuma ha ƴettoɗa ceernajo sa ƴettim ceernajo on sanga mayaka kefe ɗon ɗa a ƴettade cheikh tidiani ay hunde on sanga sa waɗi ndeɗo hunde tan wona waɗi ko bonde ala ya subbo gawtha lalam a ƴettoto cheikh tidiani a ƴettademo nde woni bone wona goofi ɗi ƴettademo nde woni ko boni ko a ƴettoto gawtha lalam faabo windere nde a tidiani cheikha cheyouh ceerno seeremɓe alarifu ganduɗo arrabbani allah yanki fa inda daka e on sanga sanga nde jinnoɗamo nde la yamutu jomum mayata illa sona ida so tawi tahalla a diwat o suɗorima bi hinjate cuɗari alchaqa malkisaɓe sa yinnima tan a suɗoto cuɗari malkisaɓe woni a mayan ka kefer ne sa waɗi goofi ɗi ɗum lorlotama ala ko yinnudemo nde ma jannama on sa gadi goofor lorlota tijjanenke o wi wonde undur dar fi jawahiril maani e jawahiru maani kawɗo haalnaka jawahiru maani fi fayd e wañande qudbil alam hooleji winder a tijjani tijjani holko woni nder jawahiru maani to wi wonde wawiwendi en jiima jawahiru ndaade ndaɗan ko cheikh tijjani haal ko ɗumin ɗo ko ndaren ko cheikh tidiani wi toon ganden wonde ɗum ɗo ko pondi punaweli wonɗo dorlata neɗɗo tan ko hollon ko jinnudemo nde wawma wadde goofola e hunde wattama jiɗɗa fof mbaɗa goofo lollata tidianenke ndaren ko haali kanko ibne salim nder jawahiru maani wa aqulu lil ihwani cheikh tidiani yon mbeɗa wiyana musidɓe ɓe inna man ahada wirdana kala o nangguɗo wirdu amen o wa samia o nani ma fihi ko wone e makko min duhulil jannati e natagol aljanna bila hisabin ko alda e hasbore wala iqabin ko alda e lebte o nani kadi wa annahu no kanko la tadurruhu masiyatun darlotama gofolay gofo darlata sa tidianen jiɗɗa fof mbaɗa la tadurruhu masiya ɗum wono fimni mutazili en ko gofor lollata ey o nani ndeɗo hon wonde o natan aljanna kadi gofolay hun wattam a waɗan gofi ha tamba e hunde fa ɗoraha nafsahu o widdo hoore makko fi maasillah e goofi allah so o nan ɗum tan wadde hoore makko goofi allah wattahada dalika o nangguito ndeɗo hunde hibala ko ɓoggol ilal amane hoolade min uqubatillahi fi maasihi immorade e lebte allah e wofugol allah on sangollum albasa llahu qalbahu allah ɓoornan ɓernde makko nde bugdana anji amen hatta yasubbana o ƴetto amen fa ida sabbana so yinni amen tan amatahu llahu kafiran allah waram kowa kefer ay so ƴettimen kowa kefer o mayen kadi kowa kefer sona tuuɓe
جاك عندي وانا غوفو ضررتم زناو دم ضررتم لا تضروا معصيه هوك ضررتم ضررتم يتال شيخ بني رابل نياكي منار نداري كارو دين هو الاستغفار الصلاة على النبي أولا غوفي فاتم بهاي هوني ولكن جدا فمبرا تو دا يتاكي ما يهوني ميز غوفي دي ساوالي دا يتي مومران وانسان ما يها كيف جو وانسان جو منار خفار جهنم وأما دوان كي أيناني مو أما يتاكا كيفير غوفي غوف دور لتام كونكو الجنة جاتا غتي لا تضره ما عصي غوف الله لشاتي جنك داري أورو مصيب داري أورو مصيب داري دير أورو مصيب دور كم يكاد يفتح مين شو سيد دوتي مقد مي وندا الله وان ومن قال أن لمكر الله يهود الله ومن قال أن لمكر الله ربنا أمين قال أن يهود الله جومن أو هولني دي هوني فذاك نو دي لو هوني فذاك نو أورو قمن أم هاندي بالخسران إمرس ونفرد والطرد هنن ويدير ويدير وجاء ذاك وجاء ذا الوعيد وجاء أري ذا الوعيد في القرآن وجاء أري ذا الوعيد ديالو كم بار ديالو سبار في القرآن القرآن أعاذنا الله يألا دندمن من الخسران إمبراد إمرس إمبراد فرد فالأنبياء نو أنباب على علا رتبهم يتوغل مرتباج مب لم يأمنوا بقولناك بذاك إنديلو هون مكر ربهم إهور جوام مب دار بنتيو كون دوم دوكو بنتير جلون هلوم پرگلائي بين جانتي مب يوان إجام أونكم بيون يبي قول هود الله أنا يوان دي كارك ونات الجنة ayu gofur lor sam ha gofur lor sam bi da firt ko yid ho yowat gofur lor sam afami de gofur lor la tam ko yid fo yowat don do yettaaki magasi so yetti mama tan on sam o mayan ko kefer so yettaaki man firt ka yihonde ngadi be lu gofur lor sam du wadi hol ko wi halaka jahiru maani gani kanu jukku de ko sede ngadi yasdo hunde wande faayden hen o wande waman qadalla allah فاحذروا دي انتو دي من معاصي الله غوفي الله ومن عقوبته الى ابتل ايون غوف لور لتام بي داخري اورينتو هوندي دارت ناغوب هون لور لتام هون اورينتو تو هوندي وانا امول رينترو غوفو غول وند ان لور لامودي الا اورينترو تو غوفو غول غلاو جتا شيخ تي جين دار اورو مصيب وند ومن قضى الله قال اومبو الله افامد حدرنا عليه دوم منكم من بذنب بكاتو دي so allah hoddini gore moy wad bakkar wala abdu ghayr ma'sum amma tur hayrena konon fala yaqrabannahu wa taballu gufungul illa sana wa huwa bakin qalb umwi bernde fit gol sa bernde man waye gufungul ballungul hay hunde la hen khaifan muhli min uqubati lebti allah ay woy way gufungul bernde man huli afame lebti allah konnon wada ay woni ngati lorratam gofol watan gofol kon no dum wurtan ma golu yettade yam sa jettim kam no maye kefer so don da yettake ma yewun etien do kar ko bi wonde waze fawadi mbodade hodo allah ha ala hela ko suka di jihadi e defter wi tan al iman as sahih irubatu wa tayyib der chaban jena jiyakum hol ko wi wadu amma qawlu allah ta'ala fala ya'manu makra allah illa al qawm al khasirun هول ساغو هود الله سنه يمي مرسوبي سنه يمي بيردو ويوني فقد قيد الامن ويوني تنجرام هولاد من المكر يهود الله في حق حق غير المبشر بالجنه اود مو ويلت نراك الجنه والله لا يخلف الميعاد الله اولن تاكو ويته فدور هيد دون dada wiil sinara aljanna holo hodo al tijana ko be foko wiil sinara aljanna be foko wiil sinara aljanna idan do en yeltina do holum o mo wiil sinaka aljanna amma be sinara aljanna yo holo hodo al ayide nyaka ko be gaddirne do hurgo holum ko tuqiya tuqiya bol woni pour gilay be halde mabbe kalde mabbe gede yo koodo hodo al ngati ho waze holade hodo al dum tongira ko holum ko o mo wiil sinara ka aljanna amma be sinara aljanna gol on way holat hodal sukayri je hak ne sere monka jakoto fiirt fiirtu kay woni fiirtan fiirtu go hollum ko yennu dem tan woni cadel sa yennani mo kay woni hay 50 ala yensa yennani oro musibe ngaddan men hande yalla won ballo